Hay, hay. Seetluna, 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 seetluna. Yow, mën nga dox. 70 jotee, yaa ngi xool ni may rombee. Su dimanche jotee, yaa ngi xool ni may rombee. Yow waxal ak man, mu gën, mu gën, mu gën, waaw. Kay waxal ak man, baby. Mu gën, mu gën, mu gën. Baaba Maal, Baaba Maal, Baaba Maal, Baaba Maal, Baaba Maal. Baaba Maal, Baaba Maal. Baaba Maal. Ay welde, welde, nde, so mi lendi kesi. So mi lendi kesi, mi ɗo mami ɗon jorel. So mi ɗon jorel, yo, mbeɗe yima bana. Babdul boɗejo, Babdul nani. Babdul ma boɗeji, gile mawɓe añiɓe. Sen jorel no sinjo, gile mum ma faranse. Yo gili ne musi noon, gili ko sartiñen. Ko saɓande ɗo, ko saɓande. Ɓange kedi ɗo, Allahu joomiraaɗo rosa. Ay welde welede. Mbiɗe ɗike sino noon mani noon joyen. Mbiɗe yima wiɗe Baba Abdul Boɗejo. Ko joomam salaaki mami nder ndiyam. Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour. Youssou Ndour, maa ngi woo bépp doomu Afrique. Ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene. Sans frontière, wala sunuy am-am te liggéey. Waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewal. Nañu daje, bañ a xajal kenn suñu liggéey. Yuuxu ba. Waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewale. Bul jiite réew mi, foog ne la fa nekk yow yaa ko moom. Ngir bu dëgër, dara war a fekk nga bëgg sa réew. Te sàkku ndimbal, ndimbal ma ca fekk loxol borom. Bu jant bi feeñee, waaw, na la fekk jub ak say jumtukaay. Bëccëg bi gaaw na, ñeent du bare. Te ñaara mën kenn, waaw. Yoon bi sori na, te metti na, nañu ko waajal. Bu dul ko ne. Nelson Mandela, all your people. Emin njiɗi tawtoreɗaa journée mo nganndanɗaa hoore ma ko ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma jannguɓe haa kumpiti ko janngi ko, njehi duɗal jaaɓi haaɗtirde, mbaawi haa jooni tawtorde ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko kañum en ngoni adinooɓe ɗum toon. Mbiyanmi ko nande e jaɓde e waasde salaade woni jaɓde tigi. Fulɓe noon ene keewi wiyde ko ndenden ɓuri ceeren, sabu ɗum ko dental buuɗi je yiidaango, te kala ko yiyanaa ko hulantaake, kala ko renndi hule herse ittane geɗal. Nde tawnoo ɓowɗi ko ma ndenndi nde ndilana hakkillaaji, buubi ko ma ndenndi nde mbilla, buubi ñaaki ko ma ndenndi nde kula. Kono so tawii en ndokkii renndude dental ngal poɗɗen renndude ngal, ndenten dental buubi ñaaki. Ene pini, kono ɗaccata ñaw, kono noon ko kañum en njibinta ko ɓuri welde woni njuumri. Waɗde noon, ɗum ɗo ko dental. Alay sago so tawii en noddaama e dental, nootirɗen e dental tigi. Ko heddii ko noon, fulɓe ne mbiya, hay gooto waawaa ŋabbude e lekki haa heɓa lekki, kono moni kala ene waawi ŋabbude e neɗɗo haa heɓa neɗɗo. Nde tawnoo eɗen nganndi, so tawii neɗɗo wiyaama jaggu hoore ma tan, woto sikku wonde ko koyal makko mawngal ngal woni ɓadiiɗo mo, takkiiɗo mo, taariiɗo mo, mo renndi asko asli fina tawa e donaaɗi goowaaɗi e coñce ko ɗon hoore makko tigi. Haadi noon, mbiɗen ko journée d'intégration. Mboɗo yiɗi haaldude e ɓeen ummiiɓe toon to Fuuta Kummbo Yummen, nokku men, ɗo Katret en nokkani ɓen, ɗo ngenndi ɓuri ngoowaani, ndemaandi fooli jiggaani, ɗo mbiyeten ɓen so ɗo koote koote wona no ɓakke ceena koote duurmaaji te hoota ƴee, so tawii pullo wiyaama yo hoot noon hoota tigi rigi, ɗoon ɗo nganndanɗaa hoore ma woni ngenndi neene, ngenndi baaba, to tigi rigi, toɓo toɓata ila ila capatel jiggo e ñebbe. Tigi. To toɓo toɓata capatel jiggoore yaɓɓe ladde mooro, gorko pullo wertane daawo, fawndira tigi rigi koyɗe e nder oɗon tuma, fawane kono wiye lemma, debbo pullo ɓorno comci min gaaɗi tawde tuppi, ene yokka kocce goonaje ɗe pora nden kala ko gorko pullo wima taw kono waawi waɗde tigi. Mboɗo heewi wiide onon janngooɓe ɓe, so tawi on ngari e nder Dakar, wota hay huunde hoomtu on. Wiyede wonde journée d'intégration. Ngaro, so tawi on ngari, holko ngannduɗo ɗon? Ngannduɗo ɗon ko wutteeji jetti. Holko ngannduɗo ɗon? Ngannduɗo ɗon ko gude. Holko ngannduɗo ɗon? Ngannduɗo ɗon ko cacci. Holko ngannduɗo ɗon? Ngannduɗo ko kotane kancaaɗe. Holko ngannduɗo ɗon? Ngannduɗo ɗon tigi rigi ko wonko mumen hay ko nanndi heen. So tawi on ngari e nder oɗon tuma, on ngari e nokku teeru. E nder nokku teeru ko ngarɗon ko, holko janngoton? Janngoton ko ɗemngal gonngal. Sabu ɗum, jannde ko famɗa suura heewa lammina. Hay sinno so tawi ko tuubakiri janngoton, ko ganndal ngal ɗaɓɓitton, wonde huunde ɗaɓɓitton, ittude Fuuta e nder caɗeele ɗaɓɓitton. Woni toon e heege ko, ko ɗum woni ko jiɗɗo riiwtude. Wadde noon tagaani on yejjitde ɗemngal mon niiɗugol ngal finaama, e haa gila fina tawaama. Wadde noon, so on ngarii no ngooruno ɗon gila hakke tawa hannde araani ni, ngooree noon, mbaɗon feere ɗaɓɓiton ganndal ngal. So tawii tigi rigi Senegaal naamndiiɓe haralleeɓe, naamndiima annduɓe, mbele oɗon njeyaa heen gila e ministère uji hay ko nanndi heen. Kono wota hay gooto e mon wotto ɓoornaade ko nganndanɗaa hoore ma ɗum fewtaani e pulaagu. Hay gooto e mon woto janngu ɗemngal gonngal haa yejjita ɗemngal mum niiniwal ngal tawri yummum, tawri bammum ngal. Wadde noon, nganndire ɗon ɗo ko sababu ne ɗaɓɓitde ganndal. Nde tawnoo ganndal ko kañum tawata winnde watta ɗon étage uji. Kono humambinnaagal kala nde tawi étage uji e watta ɗum ko winnde. Banndiraaɓe, en keɗiima, en kettiima, en paami, en teskiima gila e conférencier o. En keɗiima, en kettiima, en paami, en teskiima gila e debbo ndimo daneejo caliiɗo yowaare, dariiɗo, dariiɗo laƴƴe frontière ndimaagu caliiɗo jaasre lumbiraɗo mum ɗo. Discours aji maɓɓe pattam naɓi ɗi ɓe mbaɗi. Firti wonde koko ngenndiyanke o wiinoo ko. O wi so tawii neɗɗo yontaama, mo foti naamndaade hoore makko naamne ɗiɗi. O wiya so mi waɗaani ko potmi waɗde ko, hol mbaɗanoomi? So mi waɗaani no mbaawmi de, hol no mbaɗanmi? So a faamii ngol ɗon konngol, paamaa aade ardaani e aduna haarde e harde. Ko nafa yetti kurɗo, ko nafa o heta maayɗo, ko nafa yonata sendiɗo. Kono so neɗɗo nafata, nefata, nafata, ko kañum e dammol pori ɗon, mbimi hay dammol ɓuri mo, nde tawnoo dammol so hamini hay seeɗa ñaame, ko neɗɗo ñaametaake, yarataake, sohla e makko ko golle en balɗe. Ɗum ɗon, debbo gawlo. Debbo gawlo. Debbo gawlo. Ɓe mbi so kuɓal leydi dilli paali bara luuki jambaaro tuɗɗo bowɗi ɓitta solimo. Solimo ko gaari ndimaagu, ɗon ɓe mbiyata fof ɓuro jeya koɗɗo reno hattanaani ko onon jeyi. Banndiraaɓe, en njiɗaa juutnaade nde tawnoo ko foti haalde ko e ko yiɗi haalde ko ne heewi. Kono ko yiɗde tan wattidoraade geɗal gootal. Ko yiɗde wiide on neɗɗo ko leñol. So tawii neɗɗo woni leñol tan, a laato kinɗe. So tan a laatiima kinɗe, nganndinaaji ɗi ngona ɗaɗi. So nganndinaaji ngoni ɗaɗi, ɗemngal wona ƴiiƴam. So tawii ɗemngal ngal sellii, neɗɗo o sella, o semmba, o daro, o daro ngam yoltude hujjaaji banndiiko en. So tawii ɗemngal ngal ñawii, ɓanndu ndu ñola, nde tawnoo ɗemngal ñawat, ɓanndu ñola. So ɗemngal ñawii, ɓanndu ñolii, joom jooto e batte. So a jottiima e batte, a waawaa waɗde hay batte. So a leñol mon aminoyma e batte, nde tawnoo jottude e batte alaa ko waawi waɗeede hoore mum saka leñol mum. On jaaraama. Merci. DJ 12. Merci beaucoup, mon frère. Merci de ces belles paroles. A jaaraama no feewi. Yo Allah ɓeydu ganndal ngal. Jaaraama no feewi. En njii kadi golle ɗe mbaɗton. Eɗen nganndiri à distance, en meeɗa yiɗirde, kono sahaa fof eɗen kaalda. Sabu hannde enen fof woni en kono Fuuta yaara yeeso. Hannde Sénégal nana mawnina ko wiyetee ndiyam. Eɗen nganndi ndiyam ene leli toon to Fuuta. Mi waɗa profité o tan, hay so tawii mi yamiraaka, mi rewa e teppe ma ngol ɗo jimol mo ngannduɗaa mbele yaadu ɗum e Forum Mondial de l'Eau. Mbele wonaa ngo newii ko Fuuta Jalon? Mbele wonaa ngo weeti ko Kaayi Manngo? Mbele wonaa ngo ñalli ko Dimbe Jooro? Mbele wonaa ngo huuri ko, mbele wonaa ngo hiiri ko Duwayre Wuro Njaak? Mbele wonaa ngo hirndu, ngo dawi Dagana, ngo waltoyi Ndar Geej? So neɗɗo jibinaama Fuuta, janngi e Senegaal, halfinaama Podoor, so wii ndiyam, ndaw ko haali. Faabur wii ko ndiyam, kono wiyaani pasdam. Dooro wii ko ndiyam beldam, keleelam, celluɗam, ndagmuɗam. Faabur wii so heɓii les loonde tan mo dañtoono debbo. Dooro wii hay so ko e dow haayre asat toon boyli. Mbele wonaa ko ndiyam e naange ndoggat jeyngol? Dooro wii ko ndiyam kam e naange. Banndiraaɓe sehilaaɓe, on jaaraama. Merci beaucoup. Merci donc, on jaaraama. Fuuta men, pine men mayata, majata. Salut vivant sans arrêt. Fouta, oh Fouta. Tes après-midi ensoleillés me rappellent le Doué et nos accroupis sous les jujubiers. Contemplant ton lit, je me laisse emporter par ton fleuve, où les petits Soubalbés m'apprennent à nager et à parler le langage des poissons. Fouta, oh Fouta. Ton crépuscule, lui, éclairé par le sourire des Torodo, ces jeunes dames égayées aux dents blanches, portant beauté et fierté du peuple peul. Ton soir, Fouta, sombre d'où jaillit la joie. Ton soir, quand Gué Soninké se laisse emporter par le tambour lors des veillées nocturnes. Fouta, oh Fouta, l'oreille au pied de mon lit, j'entends repasser les pas de Samba Guéladjegui et de Cheikh Oumar Tall lors de leur marche vers la victoire des peuples noirs. Fouta, oh Fouta, l'oreille au pied de mon lit, j'entends les murmures de Hampâté Bâ et de Cheikh Hamidou Kane. En rêve, j'entends tes aïeux me raconter ton histoire. Vis, vis, vis Fouta. Merci de votre attention. Encore, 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 encore. la pandémie Covid-19 est passée par là. Autrement dit, c'est déjà un rituel et c'est à saluer. Alors, si on revient sur l'étymologie de l'intégration, l'intégration peut être économique, elle peut être aussi culturelle, intégration culturelle. Pourquoi pas ? Parce que quand même, je crois qu'une intégration culturelle, c'est aussi un facteur de cohésion sociale. Et je crois que nous, nous avons beaucoup de choses à apporter aux autres. Et personnellement, je rêve d'une création au Sénégal de ce qu'on pourrait appeler une semaine nationale de cousinage, par exemple. Semaine nationale de cousinage où nos cousins les Sérères, nos cousins les Diola, les autres, les Sarakolé, toujours vont donc avoir des manifestations à travers le pays pendant une semaine, dans toutes les régions, n'est-ce pas, avec des échanges, n'est-ce pas, où on veut exprimer un peu son art, son apport, etc. Et ça, vraiment une cohésion sociale. Mais également l'intégration, c'est aussi une intégration économique. Et il ne peut pas y avoir de progrès sans base scientifique sûre. Tous les progrès sont basés sur des recherches et des résultats scientifiques. Or, ce qu'on remarque au Sénégal, c'est que 90% des étudiants sont dans les filières littéraires et que c'est seulement 30% des étudiants qui sont dans les séries scientifiques. Et je crois qu'il faudra inverser la tendance. Il faudra inverser la tendance. Et cela va passer par une éducation de base. Donc moi, je rêve d'une réforme de notre système d'enseignement éducatif pour amener les jeunes enfants encore à aimer et à s'intéresser à la science. Il faudrait donc réformer notre système d'éducation. Je rêve, comme on parle d'intégration, d'une école intégrée. Cela veut dire une école où il y a notre programme actuel pédagogique qui est associé à un enseignement coranique ou, si vous voulez, religieux. Ça veut dire que dans les structures scolaires, on va avoir dans les salles de classe un emploi de temps qui associe les matières enseignées, comme les grammaires, comme le calcul, l'histoire, géographie, mais également un enseignement coranique qui est délivré par des instituteurs, des maîtres coraniques, ou même des professeurs en arabe ou d'autres religions. Je crois qu'il faudrait qu'on arrive un tout petit peu à ça, c'est en tout cas mon rêve. Et si vous voyez, donc c'est au bénéfice et à l'intérêt national. Parce que si on remarque un tout petit peu quand même, au Sénégal, il faut faire attention, on est en train de cultiver des contre-valeurs. Et je suis de ceux qui croient un tout petit peu que, bon, ben, voilà, les daara ne peuvent pas être compatibles avec les sciences, malheureusement. Et au Sénégal, on est en train de pouvoir favoriser ou de cultiver les contre-valeurs. Parce que vous voyez qu'au Sénégal, on privilégie un peu l'argent, le matériel. Et il faut devenir riche et célèbre. Et au Sénégal, pour devenir riche et célèbre, il faudra passer par le lutteur pour être riche et célèbre vite. Il faudra être un footballeur pour être riche et célèbre vite. Ou alors il faudra être un véreux politicien qui véhicule le mensonge et la ruse pour s'enrichir. Moi, je crois qu'il faudrait faire attention à tout cela pour arriver à bâtir une société solide basée sur la science. Si vous regardez par exemple un combat de lutte, vous allez voir qu'on va vous abreuver pendant 2 heures de temps de pratiques mystiques où les acteurs, c'est-à-dire les lutteurs, vont s'adonner à s'enduire des potions dites magiques, à bomber les muscles et à se barber les gris-gris. Et puis après, pour 2 minutes de combat à contact, à l'issue desquelles le vainqueur et même le vaincu vont empocher des millions, des dizaines de millions. C'est facile, mais ce n'est pas du tout bien. Pour la jeunesse, un jeune garçon qui regarde ça scotché à sa télé et qui regarde tout ceci, va peut-être se dire que pour réussir dans la vie, il faut avoir la mystique et surtout il faut avoir des muscles. Alors ce n'est pas ça. Mais vous êtes la jeunesse. Vous êtes donc la jeunesse et vous êtes la force également. Nous, on est la vieillesse, peut-être la sagesse et l'expérience. Et je crois que la jeunesse doit écouter la vieillesse, mais également que la vieillesse doit faire confiance à la jeunesse. Donc je crois que c'est comme ça qu'on va jouer le jeu d'équilibre pour avancer ensemble, parce que on parle souvent de changement de mentalité, mais en réalité, le terme est très galvaudé, mais il est rarement ou exceptionnellement appliqué. Et c'est ça notre difficulté majeure. Je crois qu'il faudrait toujours un sacrifice individuel au profit de l'intérêt collectif. Je vous encourage donc à faire comme ça et à vous regarder devant vous et surtout à, vous êtes déjà des formateurs, à former donc les jeunes dans la direction de recherche scientifique, surtout pour asseoir un progrès durable dans notre pays. Je ne voudrais pas peut-être être trop long. Je vous remercie beaucoup et assalamu alaikum. Merci. Vous avez préféré répondre à notre invitation plutôt que profiter du week-end ensoleillé. Soyez-en remerciés. Je voudrais du haut de ce plateau féliciter et souhaiter la bienvenue aux nouveaux bacheliers qui ont travaillé d'arrache-pied pour décrocher avec brio leur premier diplôme universitaire, le baccalauréat. Cette journée leur est dédiée. Il est de notre devoir en tant que vos aînés de vous assurer l'accompagnement nécessaire et de prodiguer les conseils qu'il faut en vue de faciliter votre réussite. Depuis sa création, l'Amicale a pour mission fondamentale d'œuvre sociale et pédagogique pour chaque ressortissant de Médina Ndiaye Mbaye. En effet, la première vision des membres fondateurs de l'Amicale en mettant sur pied une telle organisation est de favoriser l'esprit de solidarité, d'amitié, d'unité, d'entente et de tolérance. Notre Amicale est une maison d'expression et d'éveil, stimulant l'esprit du groupe. Mes camarades jeunes, plus particulièrement les étudiants, nous sommes les générations appelées à être des acteurs du monde de demain. Notre présence sur les bancs de l'université se justifie par l'envie de chacun de prendre part active à la société future. Mais c'est dès aujourd'hui, ici même, au cœur de notre chère université, que nous devons de saisir les opportunités qui nous sont offertes, de part à des projets dans le but de façonner la société à nos envies et à nos idées. D'où le sens de notre thème de la journée, jeunesse sénégalaise, africaine, éducation et apport dans la société. En effet, l'histoire nous a maintes fois démontré que les étudiants sont les premiers instigateurs de grands changements. Cette chance nous est toujours offerte. À nous de prendre les devants, de construire notre propre critique, mais aussi de la partager. Notre Amicale se mobilise solidairement contre les problèmes actuels que rencontrent les étudiants, à savoir la question du logement, l'accès à la formation professionnelle et aux offres de stage. La solidarité au sein de notre bureau se traduit quant à elle par les démarches déjà entreprises pour faciliter l'intégration massive des élèves, mais aussi par l'engagement des étudiants de cette année qui ont déjà dans les activités déjà organisées. Nous misons sur les atouts et les opportunités que nous avons ici pour enclencher la marche vers une Amicale meilleure. Il s'agit aussi de l'assistance apportée par nos anciens, d'une bonne équipe, de la cohésion qui existe entre nous. Cette dernière est beaucoup plus importante, car dans cette Amicale, on apprend le savoir-faire, mais aussi le savoir-être. Par ailleurs, en ma qualité de présidente, je vais vous exhorter à travailler ardemment dans l'abnégation de tous en redonnant une nouvelle image à notre Amicale. Car en cette génération, il faut impérativement des gens qui se sacrifient pour que les autres puissent survoler. Chers nouveaux étudiants, je saisis cette occasion pour vous redire bienvenue au campus universitaire. Et je vais vous exhorter à redoubler d'efforts, à travailler dans l'endurance, dans l'abnégation, afin de mériter la confiance et l'espoir que vos parents ont placé en vous. Le chemin sera long, mais volonté, courage, aptitude vous permettra d'arriver à bout. Restez motivés, accrochez-vous à l'objectif ultime. Rappelez-vous que si l'on travaille si dur, c'est devenir grand quelqu'un. Identifiez les obstacles, puis définissez les moyens de relever ces obstacles. Pour définir, j'invite tous les étudiants et étudiantes, anciens comme nouveaux, à venir œuvrer sans tergiverser pour la bonne marche de notre amicale, car c'est la conjugaison de tous les efforts qui est pour nous la clé de la réussite. Je rappelle la citation de Max X, je cite : « Demandez-vous ce que vous pourrez faire pour votre nation et non pas ce que votre nation peut faire pour vous. » Fin de citation. Vive la Fédération des Amicales de Podor, vive la Fédération des Amicales de la commune de Médina Ndiathbé, vive Médina Ndiathbé, vive l'Amicale.